nani fere makon jol balejo krum tumi taki basdo balejo krum sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o sendi mai banden do wima ko diluma nyainga sama o dunya ina jogi jom satir mafu lugeno dilani cherno abu boringartani cherno abu dilani cherno abu boringartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo. Tokor? Ngari. Ala nyada. Na don zero sai nan bara. Sai na fitin. Idan mun bata fitin buru le wata. Mun na rai. Hedi fi. Bida? In hedi fi. Tokor. Ai, in duka da gongo. Ka da fenan. Afan ka bara mur kilifa. Wana nyo fo be duke ma. Wanni podda wadu ana andi dum an ko mankira do ada nyam ada yara do watta de hirto hundi to ma jodi mi tottuma ma yatu de ko nyamda goddum kadi yiddi hoddum wana ya wana jam ya wana pewal basa heydudi basa domdude ko nyam fo mi wawa hodde nokku ma tan ya won ko ron mongal kellifangal waddum do acci dum do an noddima ya jode damal ta ara ya kam soka dum kam ngara yam biya hukuma caabi dama gal wadi caabi coka damal ngal jaambala haajuma ngarta kono yaade a wayno haaf ngatina damal ni yimbe box fo non hakkun kala ma wujje to ay gottinen watta kilo hor ma to for mi yida waddude ma wadi hor ma neddo den fof tan be dugde ma tan yakken kam min muske mi halantuma problème ada halna ada wadna min bandiya kam yakka sim fi mam do gañi yumma noddo kam do téléphone ngaji ni halna ko mi famata dum joni num bawirda dum tokara num bawirda dum ni dangoya ni ga mere buji mari te don kara ngon gaynul mburam cerno mala tala hala do way Kok. Iyo fakse. Tugo nya. Dipenya. Iyo, gal kawwe. Kaw. Ore git ndes firbe min jogi la. An kale je. Do. Amul wondo men kala ji jaw. Kola. Mi tonya furanko be. Ha ko sibor ji jam ko. Fur. Mi nyamata ha ko sibor ji jam. Ko sibor ji jam. Abu bu Allah. Après quoi il faut encore dire pour les malades donc on dit makala ja abu ila dia acu do ko bina matel trasu bi am tan haw dum jimmi you know dum jimmi no ay problème hulde kam sunu wiani gogo kam jagal no ala we have say jod ala chades kaw jodi bi ma gogo so joda inde de don wiide ndi dal medde ma hawta haw wala dum ko adanti haw wala bi hawish dari dina haw bi ro ngali naka sey da sey hawish ko bare no war mama ko ci joran sey adanti mi no ha masha Allah ci la kala ma wonti gil Allah bi angi jam wonti Allah baal mi tan ko huytata hoyda mi ya wala hono ma debbo min ko di dawal hono mi kon yo won hono waram sabu hay ko dum gol adda tan ko mbaadi ma barke Allah adda tan ko mbaadi ma don ni dum fini fu do tan e wana baadal na sinno tan ni wona hulde ko para kan nene ko yecce ko gonji dawiri mo wadde hono ma tan
Angkat ada bujur. Asal satu tamu yang dapat kompat terakhir. Gogo. Gogo. Kompat ada bujur. Tahu cukup. Oh. Lagi benar. Macam udah mana musuh udah. Bunda. Sudah sampai. Bunda. Albert kesana. Ini zaman. Pada bordan. Itu dia mana mah biasa mana sih. Dia mau kasih dia orang apa? Enggak. Wan. Ini mana dah mangga. Orang latih bujur. Kau cukup. Alam kompat ada bujur. Koko minum ko cukup. Pourquoi mbere wi ka cukalel mbeɗa andi an ka cukala so Amma yini kan seeɗa ƴeew jamma dambordam awon way gadon bafujiɗi musique mboɗon sungu mbeɗa yananaaka tan on jamma he normal nder huuɗi on mbaɗi aɓoyi tan ndaw ɗam fosade mbe ala gonko ɗum hakkude mine maram e mbaɗi hattuɗum min joni komi cantirɗo hooram il faut tan balla kam ay an kam kala ko mbawɗa wiide kam ɗum ɗon kam fof walla mi tampi mi maayi mi losi Allo Badda a waɗi no mbirumami ni no mbirumami ni ko noon mbaɗirɗa mbimi a wona feccen tan garɗa ɗo a haali kam caɗele ma mi waɗi duwaw mi neldi Allah mi neldi nane lawol walla yettima ɗum ko ma valide en arta joni min ɗum mbawmi hen min mbawmi ko neldude duwaw ko valide ko noon ko Allah validata wona min validata ɗum feccen ko hanki tan hande tan mbiyaɗa yo gueɗe ma fof newo ɗum a meeɗi ɗum holno jiita ɗum an kam cikiɗa ko ka extraterrestre walla hoɗum ɗum kamɓe tan mbawa waɗ ɗum min mbawa waɗ ɗum min mbawa ko kalam haaju ma min ñaago Allah mi foɗo juuɗe Allah eyyi Allah noon kañum artata ɗum heure mo wela no wela no welda gasi muñ goppaɗo e juuɗe Allah min mi wawi woppude juuɗe Allah saka eyyi gasi woppuɗo e juuɗe Allah ke liggey ngol min jaafoɗa ke liggey ngol ban jaaga ya ara ɗo heccenguiran ngara ɗo tan hande mbiya tan yo gueɗe ma fof new holno newrito wat sees an ka kuɗal am noddam ɗo waɗa dérangé min pour min ko hunde nodɗama waɗi sens ya ngo mbaɗannomi ni Mami wani. Udah. Di mana problem pour wani def. Ba ko ni bala wala problem. Ji da ko min ji mati. Afan. Ko de deb desa an joni wala koy e man. Sam hanin gom. Wala nan ha. walla ƴeew mi wawa tan hay sinko heɓde hay so wona dewgal ni saha fo Ko non dum non hakkille. Ma waɗande ko liggey ma. Aɗa xaalis ma. Jinna mane mettema ɓerma ɓen ɓuuɓe ma est ce que fami ay ko mbattani ko wiɗa so wona debbo taw ko majjan tan lawol less eyyi koko yew lawol less mboɗa sa etti ɗum hay tan seeɗa mo kedderen tawa aɗa noddi ɗum jinnam ma aɗa dañde kono noon min mbi ay sukaɓe rewɓe aɓen ɗo ɓe pari aɓe mbaɗi coupable mbaɗi capable sa ari ɓe ɓirma ha jora kos ɓe ɓirma ha laaɓa debbo miiɗa ɓirode wona nagge mon tan min e mbiɗa waɗi hokkore ma jam dewgal ma joni yeewe fat ha ɓooya sa yonti resde minen ko koyeɓe woni ngal hatuma min mbima awoy tan kadi ko yonti awoni gon moɗkete fa ana watta hitarka ɗum ko ma nen kawma nen kono pour mbaɗenama min mbaɗi hen mais ɗum ɗum kam kadi ɗum kam huɓiɗa joni ko lawka cukalel hawa a changé inen de ha wis mbilɗa habis lakar on donc wallahi ken seeɗa ya joni e demal ma guilma daddem probléme même jokkillitema so wondema ndiggora joni bandaka ngora ngora namde o jona kaw yamana kañum makka no cuuɗi ni ay ɗonata iya hoɗanma kadi ɓanma ɓuuɓi ɗe balɗe ta fiyentir tan
anda ko abuy ha so bi fu jibi ko ticket banjoy ticket men je pour yir tiara ngare abuy he anne atom na adul wal ngare way sa pour fof tiara bu boni fere makon jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o dunya ina jogi jom satir ma fo lugeno dilani cherno abu bori ngartani cherno abu dilani cherno abu bori ngartani cherno abu oirendo men ha susi serembe ha cherna gunde rendo men wonti julo mimi yewni futatoro futako ngendi men duwanandi dewal allah timmungale futanenam ballal allah njuru me futanenam e wadde sibi allah futanenam desan fut lam yewni fut pause don tarde soldon haji bon noon wona ko ɗum namdi mon so wonano an ga sawira ceerno cohluɗo ne haw temejoyi ɓurnade nder temejoyi soɗon jiiɗi yiide ceerno sono jiiɗa yiide ceerno jehon conto kewɗe mimi hattanani ɗum temejoyi ɗo fof mon temejoyi min affaire charmation oɗon mi dépasse ɗon yoran ɗum aɓe rew nokshot mi anda sene ñaama muññino to ɓe anda dumtiɗomo fof cikkata ko sawdu waɗi caggal mum walla sukaɓe findiroɓe goɓɓe taw ko mbawi ko jooɗi dot hen boni fere makon jol balejo kurum tumi taki basdo balejo kurum sendi may banden do wima ko diluma nyaayinge sama o sendi may banden do wima ceerno inde hande addimi ɗo en ko ha tiiɗ mais o sehilam wiyete ko mariama a faami o woni koye nawligo donc mi yiɗi noon balla kam hono heddiri kanko gooto e gallo nawligo makko mbeɗa andi to woni ɗo en wonko fewjata ha heewi ene fijinamo ene jalnam mi wertinimi yeeso kono mbiɗa andi honko golloro less donc ala ko jimmi so wona mbaɗa feere hano yaltiri e galle o heddido e joom galle mum ko ɗum tan jimmi ko ɓi nenam ko ɗum tagi addi kam ɗo en hannde haalandem ko mbawa wallude mi hen mi tampani hen de eyi oppon anda ko kaali mbiyete ko jiɗɗon o ko ɓi nenam ko sehilam ko fof ɓi yumma ko onon jiɗi yumme baaba walla onon jiɗi yumma walla ɓuran min hannde ko ɓi nenam o fofuren min ko jiɗɗon onon ko jiɗɗon min ko sehilam minin piji hili min pammi ko sehil ma nenema a wawa hadde place sehil mbira mbimi a wawa hadde place sehil min ga hannde mi diwti wonde sehil makko de ko mbimami ko rek eyi min il faut mi ummuno ɗum sabu ɗum ɗo wawa wonde ɗum tag kam saabi garangal amen ɗo hannde nede kalɗa ko mais min ɓuranto kam ko jinnomi min mbasa nadde ɗiɗe détail uji sabu nawliko ko rendude arsugo tan ɓe mbaɗan ko harmi ɓe mbaɗan ko soofi ɗaade mbiɗa an haalde hunuko ma ɓe pijji eɓe jalta ɗum noon sinno ko sakal ndentoɗa hen pija mi jal ko noon ko mofte ɓernde makko ɗum mbiɗa andi ɓernde makko mofti hen ko ken mbiɗa andi kadi laaɓani kadi mbiɗa andi wonko soomi ha heewi ceerno ƴewran feere mbawɗa wallude min hen kala ko cohluɗa mbiɗa wawi waɗande ɗum eyi cohluɗa fof mbiɗen komi pré parɗo hen komi parɗo amude ma wa sukkada jonan ceen no wiyete mbiɗa mariama wiyete nawliko wiyete ko penda penda
jiɗɗa tan ko joni yo pende yalto gallo Mariam hedde gallo Mariam heddo e gallo kanko tan e galle mum ɗum jiɗɗa ɓe gona e jam ɓe so woni ɗon ɓe gonta e jam mbiɗa andi ɗum ɗum ko feejal hunde mawde Mariam an kam o ko haali ko yeeyde min kay ko haali ko wallahi ɓurani yaadude heen mawto mi annda ɗum solution de ɗum sukko mbimi o kala ko kaali ko yana rewata eyi ko ndi ɗum fof ko yana rewata o ala caɗeele ala caɗeele wat gollal ma tan ɗum ko uñaji jeeɗiɗi pennami ɗum uñaji uñaji jeegom fonno wonde mais won sade ko pour jaltinde waɗa uñaji jeeɗiɗi weltoro ma ko joni joni inchallah so Allah jaɓi so waɗɗani joni inchallah aw ɓurel mo dokkata mami o ari sa yeehi waɗen on yo on moƴƴo mbaɗa hen ƴufna ɗum ha ƴuf wetten hakkille ma no fewi anani kadi ɗum fewi kalduman ko mbaɗa sumba pan mbaɗa hen ƴufna ɗum ha ƴuf pooɗa comci makko e ayo fof même comci makko no comci ɗi laaɓiri fof noon yaltata gallo so Allah jaɓi anani ɓoppu comci ɗi ha laaɓa sa dañi ni pasnama ina moƴƴi jaggo ha feewa so Allah jaɓi wona faami ko wi ko mbatta hen hakkille no fewi de mbaɗa no wiiri ni gasi eyi ceerno a jarama eyi on jarama nanni a jarama a jarama la ilaha illallah sukaɓe tiiɗi ɓerɗe a meɗiɗe aynode on han ma wattu ɓoosem ni so Allah jaɓi so a dañan omo waɗen sampo boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ina jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu oyrendo men wayrano men ha susi seerembe ha ceernagunde rendo men ceernagunde bullengel wotten hakkille ma no fewi sa yii mbaɗa ko wima ko a faami te butel o mbatta hen hakkille no fewi kadi cuuɗa ɗum no fewi kadi koto hay goto yii ɗum de min kay min ɗo wonde taƴal garal min kam ɗum nanda fof no nannirtumi oɗo nder ganda oɗo ni wiyetno Mariam oto waram haala ko mbimami ko waɗ ɗum kettoɗa kadi ko ceernajo wi no fewi mbaɗa ɗum musana kam haala mi hattina hen ɗum a faami te ɗum ɗo haalisa mbammi hen komi tampude hen a faami mi haalnima de ok d'accord ew ya guila Samba tawdam to après mami waɗ gila o Samba adade artude boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o sendima e banden dow wima koddiɗoma ñayi ngesa ma o duniya ina jogi joomum sattirma fo hollukeno dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu dili dillani ceerno abu ɓori gartani ceerno abu oyrendo men wayrano men ha susi seerembe wallahi mi joganama ɓe ko ɗum cakkitowo derata wallahi ma andi dilano mi joppe fota yiɗen ɗum ko jam yara dara ndena tipare bonnanam heddo mino mi jooɗo ɗo fo e juuɗe e hoore boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum
sendi mai banden do wima Mariam ana wana net an jas wallahi ka jas an tampi me mande fof o kalis mo bamme ma fof ala ko gollo da kam sona niyen ana wana net an amit hay wi se ka sihi an ka jas do ndeken ci kanam ka net ndeka wana net do an ana wana net ni kam watta hakkille hoore ma ganda ko jahara ko ay nan hande wonko podda habanade a heewi tan wona yarata bonnane ɗo a faami min hande wonko pummi ñagonade mo taw wona ɗum ɗo par ce que mi galngal mi ɗo hen ko moƴƴata tan jimi ɗo mi yiyan waɗan kam bonnan ɗum noon hande wallahi mi ala on intention wadde mo on certain gueɗe so mi wima mo jogui intention wadde gandanɗa ma gueɗe ponde wallahi mi feni wallahi hesda ko ɗum jasirɗa ko arte jas ko an woni jas ɗo o andani ɗe gueɗe ko annanimi hen so tawi a wawa jokkude ennam hoto tawi aɗa ko yimɓe andi ɗen koyngal ma mi yiiɗa yiitude ɗum ɗo e galle a reeni ko kalanmami ko kolla kam gennol kolla kam gennol mi yiiɗa wiidema haydara yo artu a jarama Allah jarama ya so koyngalam dartim ɗo hoccudade ko ɗum mi ñaagui Allah ngal wasa dartade ɗo yo ngal fuɗɗo huuɗoya haala kam mi hattinani ɗum oɗo kam ko neɗɗo an ari wiye ni ran heɓir couleur aji aɗa wayno timtimol ni gandan ko ɗum woni golle ma ɗum woni ceelagal moɗon yaade sernaɓe ne waɗi ɗeɗo golle ko kalanta kam koko woni ala ko kalanta kam a waɗi ko mbaɗannoɗa ha paari aɗa andi min kam min ala intention wadde gandanɗa hoorema oɗo ɗeɗo gueɗe min ala foof no waɗani so wonti mbeɗa waɗatno a yara mbeɗa dugdemo kolo mbeɗa jooɗi joni ko so wimi ya nanno jungo ma ngo e jeygol a nanat ala min wona mbeɗa waɗa ɗum ni hay haala hewka mi wawa ɗum tawam nder foti mi haalanma heɗo tawam nder mbimi yimɓe waabini memɗa ka boni fere makko jol balejo kurum tumi taki woto wiyam haydara wonda ka famani haydara holko pamma an a jogui pamminɗa kam pourquoi pamela holko pamminma an ko wurtima e ɗe gueɗe oɗo no foti laaɓi mbaɗa wima ya rentomo no foti laaɓi mbaɗa wima ya rentomo aɗa sali ko ɗum woni ceelagal mo an andi min mi ala intention o waddam ɗeɗo gueɗe ngol konngol mi yiɗa nandi ɗum de mi ala intention mi yiɗa nandi ɗum ka debbo mawɗo kellifaɗo neɗɗo rondora komo nawma ko yiɗi nawdemo to wanma ko yiɗi waddemo ko ha para garta ɗo nari wiye kam mi ala intention a yimɓeɗe wona tawde holko ɓuri dugdemo ko addinma ɗum ko nawma ni avant tout an ko nawma sayɗum ko heewi ɗo e mbeɗa nder suudu nani gulaari ma on haala ko heewi jooɗo ni oɗo sona gulaani an holum no foti laabi batanma ɗum mbimami neɗɗo woto toñat ɓeddo fof no wayaji ni ala ko dufata ndiyam sona e galle jane o collectif no foti laabi jomum no wima haɗa rufe ndiyam o collectif no foti laabi mbimon hoɗon dufe ndiyam mbaɗa wimon ko galle janal hoɗon dufen o kalde o ƴettuɗo ni ndiyam wona ɗo rufi e collectif janal ñen fof mbaɗa haala joni ko garan koba soyni omo jaggi siwo makko mo beddo wayano ka jumɗo konko koye watta ɗum hande o waɗi ɗum ko takkuri kam wona an mbeɗa andi wona an ani wat fees wona ni o rufi kay an a famani accu o famminma mais arata ko wulla ande ɗum ɗon kam fewani joni an kam an ka yiya an o kanko waɗino welma haysa yiyani min mbaɗa tawi oɗo mbeɗa andi konko watta ɗum beddane leppi mbiya ala mbeɗa andi o watta ɗum mbeɗa andi o ala goto probléme mbeɗa andi watta ɗum kanko tawi on haala tan après a wi on ko wi ko waɗi ko mbaɗuɗo mbeɗa andi a waɗani haydara ndar yimɓe leggal fof no nani aɗa wulla nder wonno nani aɗa wulla ɗum ko ɗum jari ɗum affaire ndiyam rufde ndiyam mi anda ko hulɗum ɗum ɗo fof ha ara ha nder galle haala e makko mbi aɗa wulla min dane moon boowal mbeɗa nanma aɗa wulla aɗa haala tan ko toño fala mi haalanma réglé ɗum oɗon ndiwe probléme moon hay goto tinta mi wowi réglé probléme ha min hooram mi tinta ɗum mi aɗa wulla ɗum ɗo fewani réglé probléme moon Bon.
jas debbo moɗi kilifa jahaade debbo hono ma no manpilma les téléphone nanoma ta fotani yaade wonma ka fotani wadde haa ko ɗum ɗo yaltini imagine so tawi ko kanko futtuno hen holno yirata Dede yaafo Allah suurno cuurtuɗa kam ni a waɗanimi ko hoore ma mbaɗɗa ɗo ka ɗami haa mbaɗa nder fof ko golle ummo ɗo joni woni mi waɗani yaadande makko ɓe ngari ɓe fawyam ko ala yam te hanka ɓe mbima hoolata so eggi tan boni fere makko jol ɓalejo kurum tumi takki basɗo ɓalejo kurum sendima e banden ɗo wima ko diloma